Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Saare, jaam hiira moon. En garti hannde oɗon ñalawma dimanche 27 lewru janvier hitande 2025. Habaruji mon e ɗemngal Pulaar, ɗum noon ko titre uji men mawɗi, hay sinno ko meftande ko titre uji men mawɗi ko toon to Washington jeyaten. Hono kanko Donald Trump ene wayno waɗino luulondiral gongal hakkunde États-Unis e Colombia. Ɗum noon ene wayno ko luulondiral ngal tugnade kadi ko yalti jaɓama hannde, kamɓe ɗiɗi ɓe jaɓodiri. Ma en ngara detuji muɗum kadi duttoɗen seeɗa ko fate ordre uji makko kanko Donald Trump ɗi waɗi ko fate immigration e ko fate kadi laamu makko. Ɗum woni titre uji men ɓurɗi mawnude. Ma en gartu joni joni e nde ɗo meftande. Ɗum noon siftin ɗon hannde ko dimanche 27 lewru janvier hitande 2025. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Saare, men fuɗɗare habaruji mon na communiqué min joguiɗen hannde. Communiqué jam gonɗaɗo. Ardiɓe radio Jowol Saare, animateur uji radio Jowol Saare e hettiyankoɓe radio Jowol Saare eɓe ndenda sunare honorable député Samba Coyel Ba caggal jaltugol aduna jingnaɗo makko debbo woni nene makko. Ko noon ɓe ndenda sunare e Mamma Hawwa Wele e Ousmane Baba Touré e galle mum e Amadou Touré e galle mum wonɓe to États-Unis d'Amérique caggal jaltugol aduna Coyel Gedda Touré cankiɗo hanki aljuma 24 lewru ndu to wuro Jowol ko toon o wirna. Kanko jingnaɗo cankiɗo hono Aissata Djiby Cheikh lollirɗo Coyel Gedda, yo Allah yurmomo, yafomo, harnamo aljanna, yo juuɗe moƴƴe jaɓɓomo, yo toon won foftorde makko. Yettini wulango ko Foutanké Diaw, directeur des programmes radio Jowol Saare. Amin, jarama Foutanké. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jowol Saare, no mbiɗen ni habaruji meɗen. Ene wayno ko kanko Donald Trump waɗino lurndiral hanki gongal hakkunde kamɓe États-Unis e Colombie. On Colombie ko leydi gondi toon to Amérique Central. Ɗum noon ko kamɓe avion ngaji maɓɓe, kamɓe États-Unis ɓe neldino avion ngaji ɗiɗi mawɗi taw ko avion ngaji militaire uji. Kene nawi ken wona ko mbi ken abbo e temedere hunde neɗɗo taw ko yimɓe ittaɓe ɗo e États-Unis nawata toon, yimɓe ɓe mbiyata wonde ko arde noon no ɓe ɗo leydi he. Ngala kayitaji e gongol mumen ɗo kadi ko gongol lundigol kuule leydi ndi. Kono ene wayno ko avion ngaji ɗi ne jetti toon e weeyo Colombia, hono kanko président mo Colombia no yamiri ɗiɗon avion ngaji yondude. Ɗum ɗon noon kadi ko geɗe bannoɗe kadi toon to Mexico, ene wayno kadi avion ngaji maɓɓe kamɓe Américain ji duttinoma toon kadi mbi kaɗama juurade toon to Mexico. Ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump caggal muɗum o wi wonde ko tawde Colombia jaɓani ɗum ɗon. Kanko hoore makko ma waɗ sanction ngaji mawɗi ko wonande Colombia. Ɗum noon o yamirino wiide wonde ko kala yimɓe jeeyaɓe gouvernement mo Colombia e kala kadi yimɓe jeeyaɓe famille aji makko kanko gardiɗo toon leydi Colombia. Visa ji men pour nadde États-Unis ko karimna. O wino kadi ma o ƴeew ɓeydu impôt ji kala ko fate marchandise gummotoɗo toon to Colombie, faade États-Unis. Donc hakkunde Colombie e États-Unis ene wayno ko gostondiral, njeeygu nan ɗon manngu. Ɗum noon gostondiral ngal kadi ko hunde, banggeji ɗiɗi fof ene nafa kamɓe États-Unis e kamɓe Colombie. Tugnade kadi ko haala e mbi wonde ko sibabu walla jaɓodiral ko fate e njeeygu gongal hakkunde ɗeɗo leyɗele ɗiɗi. Ɓe mbi wonde ko leyɗele ɗiɗi mbawi wostondirde kan won 34 milliards de dollars. Ɗum noon koye nder hitande 2023. Kene wona kadi milliard uji ɗiɗi nafoore États-Unis. Ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe États-Unis, sunnade kadi Donald Trump ko haalno, ɓe mbino wonde ko sibabu nde Colombie salade ɗum ɗon. Ene wayno ko à partir de hande ɓe pawi impôt ji e ko fate en marchandise gummoto ɗon to Colombie. Kono noon e yalti ñalawma hono kamɓe toon to Maison Blanche ɓe mbi wonde ko leydi Colombie finalement jaɓi wonde avion ngaji ɗi, avion ngaji militaire uji États-Unis walla kam ko fate, yimɓe déporteteɓe addeteɓe toon to Colombia. Colombia wonde ko ma jaɓɓade ɓeɗon yimɓe. Ɗum noon ene wayno ko kamɓe toon to Maison Blanche ɓe mbi wonde ko Colombie jaɓi wonde ko avion ngaji militaire uji ɗi en, ɗi États-Unis ene mbawi weyde e weeyo mumen, ene mbawi kadi addude ɓeɗo yimɓe. Kono noon tugnade kadi ene wayno ko ambassadeur maɓɓe kamɓe Colombie toon to Nations Unies, ɓe kalani hen fof wonde ko avion ngaji militaire uji kañum jaɓa. Ɓe kaali hen noon, ɓe mbi wonde ko leydi maɓɓe ma waɗ avion ngaji e nder, waɗa ɗum disposition, waɗa ɗum e par avion ngaji pour wawde addude yimɓe, Colombie naaɓe fodɓe nawtede fof. Kono ɓe kalani hen wonde ko Colombie jaɓi militaire uji américain ji, avion ngaji militaire uji américain ji ne mbiya e weeyo men. Ko wawi wonde fof no kanko Donald Trump kadi holliti, o wi wonde ko ɗum ɗo kadi firti wonde ko aduna o fof hankkadi ne respecti États-Unis. Ɗum noon sawde Colombie wino ni en o menasi ɗum arti. Ɗum noon ko ɗum woni ko haali. Ko jiida e ɗum ɗon caɗeele kadi nen ngoni oɗo sahaa jooni hakkunde kamɓe États-Unis e Mexique. Ɗum noon ene wayno ko caggal Mexique kañum hoore mum salinooma avion ŋaaji maɓɓe e mbiya e weeyo men. Ko waawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko geɗe ɗe ngannduɗaa kanko Donald Trump o woni koye e muɗum oɗo sahaa jooni. Ko faati e immigration noon. Donc, tugnaade hannde habaruuji gummiiɗi toon to Maison Blanche, ɓe mbii ko ñande alhamis ɓennuɗo o, hono kamɓe e immigration ɓe nanngi ken won 538 neɗɗo. E ñande aljuma kadi ɓe nanngi 593 neɗɗo. Kanko Donald Trump kadi o yamirino soldateeɓe, ɗum noon e Marines en, yo njah to frontière hakkunde Mexico e États-Unis. Ɗum noon kadi o waawi ittude kadi loi gonnoɗo toon wiide wonde ko hay gooto militaire uji walla soldateeɓe potaani wonde e nokkuuji saraaji école aji walla saraaji nokkuuji ɗo juulete. E ɗum noon wayno oɗo sahaa jooni yamiri ɓeeɗo kala yimɓe liggotooɓe ko faati e immigration. Ɗum noon ko ɓoorniiɓe heen tenue ji, ɓe ɓoornaani tenue ji fof ne mbaawi naatde to mbela fof, gila e école aji haa e nokkuuji ɗi juulete, ko wayno église aji, ko wayno jumaaji. Ko ɗum woni ko yamiroore makko kanko Donald Trump. Ko faati kadi hanko hannde ko laamu makko kadi ne wayno ko yimɓe, pelle keewɗe puɗɗiima jooni ummaade e décision mo ƴefti kanko Donald Trump hadde kala ko mbiyata en amendement 14 en yamiri ɗum ɗon. Ɗum noon ko jibinaaɗo e leydi he fof pour jogaade nationalité. E wiyde makko kanko Donald Trump ene wayno ko yamiri mo ngannduɗaa mo jinnaaɓe mum ngalaa kayitaaji. Ɓeeɗon jinnaaɓe so dañi ɗo cukalel, ɗum ɗon ko huunde nde o yiɗi ittude, ɗum ɗon ko huunde nde o yiɗi ittude pour joomum waasde jogaade ko wiyetee citoyenneté. Ko waawi wonde fof ene wayno oɗo sahaa jooni yimɓe, surtout ko wayno ACLU, ɗum noon ko fedde toppitiinde ko faati e haɓde wallude droit ji yimɓe, surtout droit ji minorité ji. Kam ngoni koye ɗum ɗo kadi ko huunde nde ngannduɗaa kanko hoore makko ni omo anndi waawaa yaarude yeeso, par ce que ko faati e ittude citoyenneté pour yimɓe jibinaaɓe ɗo, ɗum ɗon ko huunde ɓooynde constitution, tugnaade kadi e nde Cour suprême no haalirno en ko sakkiti ko en, ko huunde woni ɗon jooni. Ma won duuɓi 157, donc ko huunde nde waawi ittude noon tan. Donc, ene wayno oɗo sahaa jooni kanko kala ko woni ɗaɓɓude ko faati e no sorna e leydi ndi, o dartini ɗum. Surtout o dartini ɗum ko caggal nde o hankadi nde o waɗi wonde frontière to alaa ɓenno. O dartini kadi ene wayno hay application ŋaaji gonɗo ɗon pour wallude yimɓe ɗaɓɓude ɗum ɗon ko toon to gila naatan frontière uji to. E oɗo sahaa kadi ene hula wonde ko ene wayno ko haawnaaki, sibabu nde kanko hoore makko seeki yimɓe heewɓe ardunooɓe ñaawooɓe toon to immigration. Ɗum ɗon kadi ma addu caɗeele mawɗe wonande holno yimɓe dossier ji gonɗi toon to immigration ɗe ñaawirte. Ko jiidaa e ɗum kanko Donald Trump kadi ene e geɗe ɗe teskiraaɗe kadi ene wayno ko mono huutoro jooni wiide wonde ko won ñawu haawnaaki yimɓe immigré ji ɗi ene ngadda ɗum États-Unis, ɗum waɗi frontière uji udda. Ɗum noon ko huunde nde ngannduɗaa constitution yamiri. So tawi o huli ko wayno boomaare ne waawi waɗde sibabu nde won ñawuuji won walla won danger gonɗo won. Donc, kanko président mo waawi yamirde frontière yo uddi. Donc, ene wayno ko tugnaade hannde ko US News haali, mbi wonde ko yimɓe walla waajorooɓe mo, gila o heɓi laamu, woni koye ƴeewde fof peeje nde ngannduɗaa hol ñawu mbaawi miijaade walla mbaawi huutoraade wiide wonde ko nguɗo ñaw, kanko, kamɓe ɓeɗo, kamɓe naatooɓe toon to frontière to, ɓe mbaawi addude nguɗo ñaw, ɗum waɗi frontière o no udde. Ko waawi wonde fof ene wayno ko kanko Donald Trump, homo geɗe ɗe waɗata jooni ɗe, ko geɗe ɗe o haalno e gila e campagne makko, pour wiide wonde ko so tawi ari, ma o fuɗɗo déportation. Déportation noon won to fuɗɗi yaade, ko kadi won noon, kono noon oɗo sahaa jooni omo jogii caɗeele seeɗa hakkunde kamɓe États-Unis e leyɗeele taariiɓe ɓe. Banndiraaɓe sehilaaɓe heɗotooɓe radio Jowol Saare, ko ɗi habaruuji min njogii noon, habaruuji daɓɓi wonande meftande habaruuji États-Unis. Yen mbaale jam haa janngo kadi. On njaaraama.